Ko woni muññagol, muññal ko catagol, jogoo goonga mum on, jogoo ka goonga, ka yii ko goonga ko ɗon kon, ko felliti ko goonga kon, cato feŋoo ɗon, encaissa, c'est-à-dire que résista conséquence ji ko catagol e hoore goonga on waawi ɗum addande kon. Parce que wonde goɗɗo no wola, goɗɗo no ara situation ji yiya goonga on, mais hara anndi sa memi ɗon, en fait, addante conséquence ji bus, a perda e goɗɗum, wonde a perda e golle, wonde a perda e goɗɗum, a perda e hay logement, a perda e situation, ama ɗum haɓa e goɗɗo et tout et tout. Jooni noon, muññagol ngol en réalité ko catagol e on goonga, muññagol ngol ko encaissugol en fait conséquence ji, sabu ko dariɗa ka hoore goonga ma. Mi anndi enen jama on bus, ɓe nayi ko woni muññagol, kamɓe sikka ko jaɓugol injustice, c'est-à-dire que hara ɗa uggini e ley injustice. Ɗum ɗo ina muññal, ɗum ɗon ko kulol innete. Voilà, c'est-à-dire que yiya fenaande ma ɗum, yiya injustice waɗe hoore ma, ma ɗum waɗe innano, jooni muññoɗen tun, muññoɗen tun sabu ɗen. On ɗo hina, ɗum ɗo hina muññal en fait. Ɗum ɗon ko kulol. Ɗum ɗon ko kulol. Mais ɗum ɗon kadi barkinaaka en vrai. Parce que hay sa muññi, ka muññiɗa injustice o, kon ko sabu honɗum muññoriɗa, yaw haa ta ɗum tigi nafataama. An tigi calcule tawa c'est mieux nun sa muññanooki en fait. Ko innete muñal réellement, ɗum ɗa ko kulol innete. Ko innete muñal ko sa yi goonga on, daroɗa hoore goonga on. Sa yi justice on, daroɗa hoore justice on. Jooni noon, encaissa noon conséquence ji ɗin. Voilà. Par exemple, hiɗa ɗo e poste wi jani, yiya toon tata ɗum ɗo, vraiment ɗum ɗo ina juste. Anndi sa daranike goonga on, wonde ɓe virete, wonde wi wano journaliste ɓe goo, ma ɗum grand politicien ɓe goo, ma ɗum yimɓe dal, ma ɗum position, ay no darano goonga tun, ɓe perda poste maɓɓe, ɓe perda situation maɓɓe. Jooni noon, ɓe encaissa, c'est-à-dire que ɓe cato ɗon, ɓe daro hoore goonga maɓɓe, on fira kala ɓe heɓa problème ji yani. Ɗum ɗo innete muñal ngal. C'est-à-dire que encaissugol daro hara e jaali, continue e hoore goonga mum, ko ɗum ɗo innete muñal. Mais yimɓe ɓen jiiɓindiray ko innete muñal e kulol. Wano ko inneten ka men yimɓe heɓa injustice et tout ça, ɓe nano, muññoɗen, muññoɗen. Ɗum hina, na muñal, na muñal non. Et puis Allah, o muññata ko sifa ɗi muññaaji ɗo. O wi, kanko goonga makko on, ko hoore goonga makko on daroto. Haa à la fin, quelle que soit conséquence ko e arde. Ko ɗum woni muñal, hakkunde muñal e kulol.